Albabu tasi wa salasun, dambugal 39 ɓangal ka Riyadu Salihin. Ne yewta en haqqul jar, fi haqqe ko hanuɗa jonnude kawtal ma ngal, wal wasiyatu bih, e ko hanuɗa mo laɓande reedu yamiramo. Qala Allahu ta'ala, la dali, "Wa abudullaha wa la tushriku bi shay'a, wa bil walidayni ihsana, wa bi dhil qurba," wi jomiraɓe battondiral, "wal yatama, wal masakin, wal jari dhil qurba," e battondiraɓe e kawtal ɓe e battondiral, "wal jari junubi," e kawtal ɓe e bange, "was sahibi bil jambi," e wondiɓe e bange, "wa bin sabil, wa ma malakat aymanukum." Wa an Ibn Umar wa Aisha radiyallahu anhuma qala, ɓe ɗiɗo wi'i, qala Rasulullah, wonde ne Laaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, "Ma zala Jibril," Jibril serali, "yusini," himo wasiyo lan, himo hajo lan, "bil jari," fi kawtal ngal, "hatta zanantu," ha mi sikki, "annahu," no kanko Jibril, "sayuwarrisuhu," o roninay kawtal angal, si mi maayi, bi mana o wi'ay yo kawtal ngal rona. Muttafaqun alayh. Wa an Abi Dharr radiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ne Laaɗo maaki, "Ya Aba Dharr, idha tabakhta," so tawi woni a defay maraqatan, hay so tawi ko kurmuhu, fa aktir, awa ɗuɗɗi ma aha ndiyam makko on, fi wata ahad ya neldu jirana ka kawtal ma ngal. Rawahu Muslim. Wa fi riwayati lahu an Abi Dharr qala, o wi, "Inna khalili," no jaatigi an, ɗum ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, "awsani," o wasike la wonde, "idha tabakhta," sa defay, "maraqan," balahum dammin, balbum, fa aktir, awa ɗuɗɗi ma ahu ndiyam makko on, mbete ɓatewu ngun yonata ko sende. Summa ndur, refti ndaara, ahla baytin, yimɓe suudu min jirani ka immorde kawtaɓe maɗa ɓen, fa asibuhum, neldaɓe, heɓinaɓe min ha immorde muɗum bi ma'rufin, no moƴƴiri. Wa an Abi Hurairata, hadise 310. Anna nabiyya, wonde annabajo Allah sallallahu alaihi wasallam, qala, o maki, "Wallah la yu'minu, wallah la yu'minu, wallah la yu'minu," laabi tati. Qila, wiya, "Man ya Rasulullah, ko hombo ni?" Qala, Nelaɗo jaabi, "Alladhi," kon, "la ya'manu," tawɗo hoolaaki, "jaruhu," kawtal muɗum ngal, "bawa'iquhu," boneji makko ɗin. Kon mo tata kawtal mum ngal hoolaaki boneji makko ɗin, hiɓe ɗenƴimo ko oɗo. Foti ko hito makko ngo, foti ko townugol hito télé makko on ma radio makko on, foti ko hibbugol ndiyan tun nan na yaha ka maɓɓe, foti ko hibbugol ñooge ɗen, foti ko wujjugol ɓe, foti ko yennugol ɓe, foti ko piigol ɓe, foti ko jokkugol ɓeyguli maɓɓe ɗin e ko nandirta e mum. Haray oɗo o gomɗinaali. Muttafaqun alayh. Wa fi riwayatin li Muslim, "La yadkhulul jannata," Nelaɗo maki natata aljanna, "man la yu'manu," on mo tata hoolaaki ɗum, "jaruhu," kawtal muɗum ngal, "bawa'iquhu," boneji makko ɗin. Al bawa'iq ko wiyete boneji, al ghawa'il ko jamfaji ɗin, wa shururu e boneji ɗin. Wa anhu, ƴettama e makko, qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya nisa al muslimat," kono e sonnaɓe julɓe, "la tahqiranna jaratun," wata kawtal jo ɗawdey, "li jaratiha," kawtal makko. So defi yo okkor mo, "walaw firsina shatin," hay noon siko kurmo hun dammil. Muttafaqun alayh. Na vraiment si woni demi hun kilo tew, na vraiment si woni kilo. Wa anhu, ƴettama makko, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, ɓe maki, "La yamna'u jarun jarahu," wata kawtal haɓu kawtal makko ngal, wata kawtal jo ɗaw kawtal makko ngal, "an yakhruja," nde o fempata, "khashbatan," leggal, "fi jidarihi," ka jimbal makko, fi yo mahu jimbal makko ngal. Fi nde mi kikkata leggal ka maadi ma, fi yo mi daro ɗon mi maha maadi andi, ma mi penta maadi andi, sellantama ka wiyata lan o e mi waɗata. Thumma yaqulu, refti o wi Abu Huraira. Thumma yaqulu Abu Huraira, refti Abu Huraira maaki, "Mali arakum," kon ɗum waɗi lan mi yi'i on, "an ha e fi ɗum ɗo ko moƴƴi ɗo, mu'ridina, hiɗon ɗorno. Wallahi mi wondiri Allah, la armayanna biha," mi feroto ɗum ɗo, awale goy mi wawlay ɗum, mi appliquay ɗum bayna aktafikum, hakkunde balaje mon ɗen. Muttafaqun alayh, ale goy mi wawlay ɗum hakkunde yimo. E ruwiya fillama khashabahu, ko peccal makko ngal, wona wigol tun khashbatan. Riwaya go ko non ardi, bil idafati wal jam'i, sabu duñugol ngol koola damiru on e waɗugol ngol jam. Wa ruwiya wi'ama khashabatan, ko peccal tun, ko alda e wolugol sappagol damir. Bit tanwin, sabu waɗugol pocce ɗiɗi, alal ifrad e dow wajjen ɗingol. Wa qawlihi, maako makko o wiɗon, "Mali arakum," kon nu waɗi mi yi'i on, "an ha e nde yewtere, mu'ridina," hiɗon ɗurno, yani hadi sunna, ko o sunna ɗo. Wa anhu, ƴettama e makko, Anna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam qala, ɓe maaki, "Man kana, kala laatiɗo, yu'minu billahi wal yawmil akhiri, fala yu'dhi, wata o lorru, jarahu, kawtal makko ngal. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhiri, falyukrim, yo teddin, dayfahu, koɗo makko on. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhiri, falyaqul, yo wowlu, khayran, ko moƴƴi, ma ɗum so andi o wolata ko moƴƴi, aw liyaskutu, ma awa yo deƴƴu." Muttafaqun alayh. Pullo Fuuta firi o hadise, wi'i, en tant que moƴƴa no woli, woodi, wota bon ka wowle. Ɓe firi nokku goo, wonde manna ko fillito ko wowluɗa woodi, fillito ko deƴƴuɗa ala. Wa an Abi Shuraih al-Khuzai radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, ɓe maaki, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, falyuhsin, yo moƴƴo, ila jari, faade kawtal makko ngal. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, falyukrim, yo teddin, dayfahu. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, falyaqul khayran aw liyaskut." Rawahu Muslim, bi hadha lafzu, wa rawa, fillike kadi al-Bukhari, Bukhari, ba'dahu, yoga e muɗum. Kono Aisha ta ƴettama nene men Aisha radiyallahu anha, qalat, "Qultu, mi inni, hihi, ya Rasulallah, inna li jarayn." Jonno, a wi yo kawtal nelde. Min noon, mi heɓay bere pet, hara ko goto gasata heɓude. Miɗo mari noon kawtal ɓe ɗiɗo. "Fa ila ayyuhuma ahdi?" Ko on mboye maɓɓe mi neldata si tawi woni ko bere pet? Ngal landal ɗo en fof, hingal concerni en, heɗen humpa jababuye maggal ka. Ngala nelaɗo maaki ɓen ɗiɗo, si tawi ko bere pette, kawtal ma ngal si ko ɗiɗo, si ko 100. Ko neldata, "Ila aqrabihima minki baban." Ko on ɓurɗo ɓattade ma dambugal. Ko kala mo dambugal ma e dambugal mum ɓuri ɓattodirde, haray kon ɗon ɓuri jogade hakke. Jonno on. Rawahu al-Bukhari. Wa an Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Khairul ashabi," ko ɓuri moƴƴude e wondiɓe ɓen fof, inda Allahi ta'ala, ka Allah, "khairuhum," ko on ɓurɗo ɓe moƴƴande, "li sahibihi," ɗimmojo mum on kadi. "Wa khairul jirani," ko ɓuri moƴƴude e kawtal ɓen fof, inda Allahi ta'ala, "khairuhum," ko on ɓurɗo moƴƴude, "li jari," wonande kawtal muɗum ngal. Rawahu Tirmidhi, wa qala, wi, "Hadithun hasanun," wonde hadith on ko labaɗo. Haray ko ɗo o darsu meɗen ɗo kadi lanni, yiltoɗen, rewtoɗen o ɗo kadi, musidɓe julɓe, ha faamen, feƴƴanen baabu 40. Wallahu a'la wa a'lam.